yimɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni tokkoylela wande caske keneme karaje doggo dungela kon waktu yoni ha to ngabu kame bafata en jiyaye gardede Kabaruuji mena to leydi Sénégal ma en jaa ha toon to Touba tambiɓe nden ka e kisala Jurbela pawi juuɗe mumen taw kadi ganduɗa ko produit mo happumuma gasi ken wona 334 million e koppreje franc CFA toon to leydi Mauritanie ma en ketto musidɗo meɗen haali Abouba sukaɓe luksayba naɓe jaggaɓe enen dumba toon to kay hayde natannoɓe gueddere mumen ma en ketto hen musidɗo men haali Abouba toon to leydi Mali ma en jaa toon to Sévaré seppo mango waɗi toon ñalawma hanki o taw kadi seppi toon ko worɓe kame rewɓe sukaɓe mawɓe kala gam hollidde mette mabɓe yiddeɓe waɗa saha mo gonen ko koninkoɓe ɓe barhana kame MINUSMA yo jalto leydi Mali toon to Guinée Conakry suka gorko jarano e duuɓi nogas e joya bitenoɗo tumani kon tigui tawa ene welti e lekki manga taw kadi ko teskede ko ɓi goto e gonnoɗo jagorɗe leydi ndi to Côte d'Ivoire biteɗo Youssoufa Dembélé ɓurɗo wonde dealer ko fatte banggue drogue kam tigui teɓa toon ñalawma hanki o to Nigéria Mohamed Issoufou ko hoorejo leydi ndi holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen taw kadi ko biftonoɗo biteɗo Jeffrey oɗo sani wuuri ene e jama maɓe dog hen koyɗe jaam taw ko biftonoɗo guila hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegoma musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ɓattake tintino manditare o meta voyage o meda voyage ene tintina wonande dendagal bandiraɓe taw kadi ganduɗa ko ƴogoɓe e ndeɗon tufde kala ha tenti ɓen ɓe gollodirta ko fate banggue agence uji goɗɗi kala e nde ɓe mbattata haqqillaji mabɓe oɗo saaha mo gonɗen o met voyage ene mawnina manditare muɗum duuɓi sappo ɗum noon ko ñalawma janggo aljuma kame aset paɗoɗo henno kala maɓe pottita toon to hôtel méridien kala kikiɗe gam mawninde manditare o meta voyage e gardugola biteɗo monsieur Ari lakani di Paka kon ardi o meta voyage to kadi cukko makko ko biteɗo Abdourahmani Fall ɓuɗandirede Bajjel Fall jeeyaɗo to Koylela kanko Abdourahmani Fall ɓuɗandirede Bajjela Fall jeeyaɗo to Koylela taweteɗo hannde e nder Libreville Gabon omo eri dendangala bandiraɓe taweteɓe ɗo e nder leydi Gabon kala ne mbattata haqqillaji mumen oɗo saaha so yonti ha tenti ñalawma janggo woni sappo e goho ha fayenma sappo e ɗiɗi ndiɗo hennalirdu gonɗen o meta voyage ma mawnin manditare muɗum siftinde noon o meta voyage aɓe tawe kene fotonde sappo e jeegoma leydi e nder leyɗele Afrique kala hen ɗo jaaɗa ma taw toon agence uji mabɓe kanko ɗo hen Abdourahmani Fall ɓurandirede Bajjela Fall omo eri hen ɓiɓɓe leydi ndi kala ha tenti kadi hoɓɓe taweteɓe e nder leydi ndi kala noon
siftindana wonande on meta voyage ene mawnina manditare muɗuma taw ko duuɓi sappo aɓe ɗannina yimɓe e nder a jokli winderde kala kanko on meta voyage taweteɓe sappo e jeeɗiɗi leydi e nder leyɗele afrique ɗum noon waɗata koto méridien ñande sappo e goho ha fayenma sappo e ɗiɗi firti ko ñande aljuma janggo ha fayenma aset paɗe so gueno haaji taw kadi ɓataki o iwri koye musidɗo men bita abdourahmani fall ɓurandirele bajjela faala omo teddiniri ɗum noon dendagal khalifaɓe diine kame aada kala caggal nde ɓene kala saaha ene nelda duwuji men faade ommet voyage oɗe saaha mo gonɗen ɗin duwuji jettima ha ganduɗa ommet voyage ene mawnina manditari mum kene fota wonde duuɓi sappo kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande sappo yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi sénégal horejo leydi ndi Macky Sall ñalawma janggo aljuma omo tijja toon to wuro Touba omo tijja toon ñalawma janggo ma o yaadu e sete timmuɗe kono kadi hollitama jillugu wonata ko jillu daɓɓingu no feewi siftindo noon hitande yawtunde kanko horejo leydi nde o yehi toon o dañi tigui ñallude toon o waali toon o fini o dawti toon ngol lawol noon so tawi o yettima ene gasama o joddo e kankoɗo hen wonande khalifa général mo mourida caggal juulal tisubara maɓe gostodira a yoga e toɓɓe ngan sanga o hirnita gam yaɓande toon to Dakar ha joni kettoɗen ko toon to Touba tambiɓe nden ka e kisala Jurbel ɓe kolliti ɓe nangui kene fota wonde 1.4 million taw kadi ganduɗa ko produit mo happumuma gasi jeeteɗo e nder a wuro Touba taw kadi ganduɗa wi noon ko biteɗo Amadou Touba ñanga o holliti oɗo saaha mo gonɗen ɓe gonditi koye contrôle mangol no fewi ko fate banggue jaram ha e ko ñamete kala beele gueɗe ɗe kala ene mbawa rewde lawol ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kal lanandi wawa ka hinde militaire taw kadi ko MINUSCA koninkoɓe leydi Sénégal ɓe laamu men yenno toon to RCA woni Centrafrique taw kadi koye nokku biteɗo Boura caggal wonande koninkoɓe tato mbasen pittade men hen goto gañinoɗo dernoɗo capitaine Alhaji Moussa Thiama taw kadi ganduɗa ko gañinoɗo jaltuɗo aduna ñande dimanche jawtuɗo ko kikiɗe hande o goski makko yettoto toon to lamorgo Dakar ma ɓandu makko ƴette noon toon ma ɓandu makko ƴette toon to Jali Dioba ha joni toon to Sénégal keddorɗen ɓoyetta e wiide wonande gardiɗo heure 10 Afrique de Moyen Orient o holbiteɗo Michel wari o holliti ɓoyata ma Sénégal jaɓɓo lana ndiwawa kesa ka heure 10 à 339 909 ma jaɓɓu ɗum e nder bowal laaɗi diwoje ngal leydi Sénégal ha joni toon to Sénégal keddorɗen ma en jaa ha toon to Rissa Tola kalen accident bannode toon ñalawma hanki o caggal ko kar goto carsunoɗo walla tan mbiyen kar goto jollunoɗo ɓen yahannoɓe to guesa sukara tawa teɓa toon to Rissa Tola ko ɗon tigui kanko dagnowo werla o feri moto jakarta goto o noon ko ɗon wasi fittando muɗum ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaale jagorɗo kalfinaɗe gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu woni Ali Ngoy Ndiaye subaka hande Jayndere FM o holliti wonande oɗo saaha ɗo tan e lewru fandu yoga e leyɗele aroɓe nder leydi Sénégal ma ƴetti ko wiyete visa taw noon CEDEAO ala hen ɗum noon miije makko yidde tigui sembolinde nden kay kisala leydi Sénégal Aminata Mbengue Ndiaye ko jagorɗo kalfinaɗe awa e nguɗo hen laamu leydi Sénégal kam tigui toɗɗa ñalawma hanki o caggal nde ɓe jooɗi jonde assemblée générale taw kadi ganduɗa ko landa mbiyete ko APS woni landa social caggal nde ɓe jooɗi wonande taw ko jonde wattude 6jeetati jonde ko nden tigui feññini wonande wottoɗɗama yo ardo landa socialiste oɗo sa kanko tigui woni secrétaire général landa ka woni tan kolaɗo kuuɓal
ɗemngal PS oɗo sanon latima o lomtima oɗo henna biyetenoɗo Ousmane Tanor Dieng jaltunoɗo aduna ñande 15 lewru juillet e nder ndeɗo henna hitande tonto France joni tonto Sénégal keddoɗen ma en kaleddi taw ko dadiɓe yurnittoɓe ɓen wat boniɓe nder leydi Sénégal ɓe teɓima gorko goto biyeteɗo Mohamed Adamou taw kadi ganduɗa kam woni ambassadeur oɗo henna gorko biyeteɗo Aboubacry Chikawi taw kadi ganduɗa ko kam tigui woni gardiɗo cetal biyetengal Boko Haram kanko oɗon biyeteɗo Mohamed Adamou noon o wulani hay seeɗa taw kadi ganduɗa ko bajetoɗo jumaji o holliti omo andi taw kadi ganduɗa ko oɗo henna suka gorko biyeteɗo Mouhtara Diokhane taw kadi ganduɗa ko taƴanaɗo ne lelo duuɓi nogas e kaso e nder leydi Sénégal kanko oɗo henna biyeteɗo Mohamed Adamou ambassadeur Aboubacry Chikawi to Nigéria hollitama o yehino to Nigéria to Mauritanie ha toon to Tambacounda oɗo sama tawe e juuɗe dadiɓe leydi Sénégal firtima ha laaɓi ndeke wodani no wiri yo gay jayndeli so wiide kay dewgal humama hakkunde oɗo henna biyeteɗo Ahmed Khalifa Niass kame sohna Oumou Sy Dabakh kanko sohna Oumou Sy Dabakh noon o holliti hanki e jayde ɗum ɗon wodani ma taw tan won fonduɓe dotti siftino noon kanko sohna Oumou la Khayri taw kadi ko Dabakh ko ɓi Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh Maliga o holliti noon ɗum ɗon wodani haydara ndeke e laaɓi tigui ɗum firtima sen giwi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie ma en kaale sukaɓe jeenayo jeeɓe to Luxayba taw kadi ganduɗa ko nangganoɓe guila nogas tati lewru juin taw kadi ganduɗa ko fate banggue sumgoji bannoɗi toon to leydi Mauritanie ɓe tuma noon ko addude fitinaji kame helde yoga e gueɗe aɓe ndumba toon to kay heyɗi ma en ketto hen musidɗo men Ghali Abouba. jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma seydi Saar ko noon tigui kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie mbiyen ha to kay heyɗi sukaɓe lycée naɓe jeenayo nangganoɓe guila ñande nogas e tati lewru juin 2019 caggal sumgoji bannoɗi taw ko sumgoji hooreji leydi kamɓe noon ɓe nanguirno ko e saaha kay seppuji mbanno toon hollirde mette mumen e yadani e résultat ji kollirnoɗi ko Mouhamed Cheikh El Ghazouani ko kañum hemno polgu e ngan sanga noon mairie mo lycée ba duppanoma hen kamɓe sukaɓe jeenayo nangraɓe noon ɓe nanguira kay ko tumede juuɗe mabɓe ene moddi e duppugol on mairie guilande ha joni eɓe tawe e nder kasoji taw ko kasoji civil taweteɗi e nder kay hayɗi kamɓe sukaɓe jeenayo ɓe noon ɗeɗo balɗe kala mbiyen ɓe naatino e tikkere tikkere ɓe jatino gueddere taw ko gueddore ñamde woni tigui grève de la faim ngo balɗe ɗiɗi e feccere addannoɓe nadde e nden gueddere noon ko hollirde mette mabɓe kay e oɗo saaha joni ennoɓe nanguirani e wasde ɓe wiyede haydara ɓe ñawetake ɓe goppittake e hollirde kadi e oɗo saaha joni gurdam musɗam ɓe guuri e ɗiɗen kasoji caggal nde procureur de la république no kay haydi nde ɓe nani tigui ɓe naati e nden tikkere gueddere ñamde ko ɗon tigui on yaɓɓi koyɗe mum ari ha e nder kaso he juuradeɓe e salmindeɓe on noon holliriɓe wonde ɓoyata ma ɗo e 15 lewru gonɗen ɗu maɓe daro yeeso ñaaw maɓe ñaawi ɓe ganda mone maɓɓe foof to dari ɗum noon sa wima ha kamɓe nannoɓe e tikkere gueddere ñamde nde oɗo saaha joni kamɓe foof ɓe goppi nden gueddere ɓe batti ñamde hano hannit ni caggal nde ɓe jooɗino balɗe ɗiɗi e feccere ɓe ñamani siftinde on kadi catala bitengal iya Mauritanie ngal Birane Daoul Abidi Ardine ngal catal noon toɗɗima yimɓe mum ummima guila ɗo e Nouakchott ɓe jeeyi ha kay haydi ɓe jettima ha e nder kasoji gam juurade ɓen sukaɓe jeenayo lycée naɓe nangaɓe caggal ɗum noon kadi ɓe jeehi ha to lycée ba gorgol ɓe joddima e jinnaɓe ɓen e suddiɓe ɓen sukaɓe nangaɓe gam yidde sembitindeɓe e andindeɓe kadi wonde hakkillaji mabɓe nana e ɓen sukaɓe ɓe meeɗa welsinade ɗumen hayiteɗo Abou Mody Diong ɓeɗo ɗiɗi kala suddiɓe mabɓe keeɓino dañi beeji caggal mabɓe caggal ka e saaha mabɓe nangguete suddiɓe ɓe ko soynoɓe jibini caggal mabɓe indeji ɗi mbaɗama caggal mabɓe ha e oɗo saaha joni ɓe cuwa yiide bebbeji mabɓe e nder kasoji he kadi ko ɓoyan ko hollirama tigui hono oɗo biteɗo Demba Kane e wondude Abou Mody Diong ɓeɗo ɗiɗi foof keeɓino rafi musɗo no feewi e nder ɗi
ɗin kasoji haɓe mbawi ittede kay ɓe nawe to hôpital mo kay haydi gam heɓoyde toon rahama ɓe heɓoyde toon safaruji mabɓe hano hannirta ni eɗen ñaago Allah tan ɗo e sappo e joyi nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe goppite kamɓe foof ɓe mbawa artude e galleji mabɓe ɓe mbawa yindude e jinnaɓe mabɓe e ɓesguji mabɓe ya barke gawri e kosam ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen tan ummima to gorgol jiyan ha to Guidimaga ñande jamma talata ene wiyata alarba ɓennuɗo ɗo o ko hendu hewnu dole no fewi no innama ƴiwonde saydi ni kañum tigui mabɓi e Guidimaga naɓe hollirama noon e nder région de Guidimaga he neɗɗo goto gonnoɗo e nder hoɗande mum hoɗande nde yubitima yani e makko ko hen o wasi fittanu makko hollirama kadi e ɗeɗo balle yimɓe ɗiɗo mbasino pittali mumen e nder mo qaɗɗa biteɗo ayyuna e nder mo qaɗɗade ayyuna yimɓe ɗiɗo mbasino toon pittali mumen kono noon kadi e nder arrondissement de Abdoul Begour toon kadi neɗɗo goto wasino toon fittali mum tawa ɓeɗo kala ko keɗeli kewɗi dole no fewi ko kañumen caabi ha basde hen pittali mumen ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen Mouhamed Wul Bouhammatou ko homme d'affaires kewɗo halis no fewi Mauritanie najo e oɗo saaha kala guila e laamu Abdoulaziz ari e laamu ko doga moltoyo mo moltoyi caggal yiɗi caggal kayne Mouhamed Wul Abdoul Aziz wonno e makko ko wiyete mandat d'arrêt international haɗimo nadde leydi ndi e oɗo saaha joni noon Mouhamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi kesso leydi Mauritanie o holliri tigui wonde dendagal plaintuji e dendagal poursuite e ko wiyete mandat d'arrêt kala ko fawno e on Bouhammad o itti ɗum ha laaɓi o firti ha sori ladde o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni ko ɓoyata tigui woni ɗo e nogas jeetati lewru novembre ko adi kay ɗo e indépendance woni wanditare jeytare leydi Mauritanie ɗo e nogas jeetati lewru dar toon ndu dendagal ɗin dossier ji kala taw kadi ko poursuite aji pawnoɗi e oɗo beteɗo Bouhammadou ɗin kala ma firti ɗum ha soro ladde Bouhammadou wonta homme libre nde yiiɗi foof artan e nder leydi Mauritanie siftinde on noon meten wawa artude e nder kanko Bouhammadou omo wawa artude e nder leydi Mauritanie hano hannirtani siftinde noon e saha kay oɗo Biran Dawul Abedi yantude e Sidi Wul Boubacar taw ko gembaninoɓe ɗo ɗo ko ardinoɓe lamdaji dawrugol gembaninoɓe yidde ardade leydi ni e saha kay ɗeɗo balle ɓe jodino gam yidde jewtidde hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo foof noon ɓe mbaɗino e rango faade Mouhamed Cheikh Al Ghazouani so tawi kay ene yiiɗi kaldigal wonda hakkude mabɓe dendagal yimɓe nanggaɓe taw nanguira ko dawrugol e dendagal dogɓe ne jaltina leydi ne kala ha tinti e joom galluji kañumen foof ne goppite kamɓe ɗiɗo foof ɓe kalino hen inde Bouhammadou nde woppitte nde ɗaccite kay arta e nder leydi mum hano hannirta ni gollo e leydi he saabu artudemo e leydi he ne heewi nafoore no feewi e oɗo saaha joni noon honko biyeteɗo Cheikh Al Ghazouani Cheikh Al Ghazouani hoɗojo leydi ni o holliri tigui wonde Bouhammadou ma arto e leydi he gollo hano hannirta ni o kono kanko Bouhammadou noon wona goto tan e kañum kadi homme d'affaires goɗɗo kañum e hoore mum homme d'affaires goɗɗo taw ko kewɗo haalisa kañum e hoore mum hollirama ɓoyata ma artu e nder leydi Mauritanie on noon wiyete ko Moustapha Safi ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen kalinen ngol lawol ummade Nouakchott faade Rosso e tuggi lawol noon tuggi Nouakchott faade Rosso golle lawol ngol noon taw ko tronçon goto on tronçon noon woni tawirede temedere e nogas kilométre ɗum noon ko hakkude PK 25 e PK 145 hollirama noon e oɗo saaha golle ngol lawol on tronçon non tigui nden tawiri golle mum fuɗɗima hay sinno noon hollirama tigui golle ɗe ne leeli no fewi kono kam golle ɗe puɗɗima halfina golle ɗe noon ko société fraysenaɓe biyeteɗo Soge a Satom ko société fraysenaɓe kañum halfina golle lawol ngol foof noon kamɓe ɓe kolliri ɗe temedere e nogas juutedi kilométre ngol on tronçon noon hollirama tigui ɓe kolliri ko ɗo e juin 2020 ma lawol ngol gas ha laaɓa ha lawol ngol watta rewede hano hannirtani dendagal noon golle ɗe fereji ɗi kala ko fedde union européenne ko kañumen nanni juuɗe e jiifaji yaltini koppereje kene qime ha 51 million taw ko halis euro ko kamɓe tigui finance dendagal golle lawol ngol foof an siftinde on noon ngol lawol oɗon tronçon taw mbiyen komo temedere e nogas kilométre kamɓe société fraysenaɓe ɓe kolliri tigui lawol ngol e oɗo saaha joni e ngol sohli 5 million woni million ngaji 5 tonnes taw ko coquillage noon ɓe kutorto fewnide lawol ɗon kay so kaaje keɓaka ɓe kolliri ko 5 million de tonnes ko ɗum ɓe cohli e oɗo saaha joni siftinde on kadi on société
société omo gollina temet tati e capanɗe jeegom on neɗɗo ene gollo e on société e nder ɓen noon hen nogas ɗiɗo ko hoɓɓe ko des experts hoɓɓe hen temedde ɗiɗo e capanɗe jeenayyi e goho ko Mauritanie naaɓe e nder ɓeɗa Mauritanie naaɓe noon hen joya kadi ko rewɓe eɓe gollina kadi capanɗe nayyi e joyi ko wiyete sous-traitant en ko ñande siftinde on noon ñande jeetati lewru gonɗen ɗum délégation timmuɗo taw gardi délégation ko jaagoɗɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ya garta woni ministre de transport e yaadiɓe mum wondude e ɗeɗo tawa kadi ko délégation ɓe ɓeɗo fedde wiyeteɓe taw ko ambassadeur uji jeeyaɓe e ambassadeur uji leydi e leydi Europe jeeyaɓe e fedde union européenne jooɗiɓe e nder leydi e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie tawa e wondude e jo ambassadeur tawa kadi komo fedde union européenne suuɓi yo joɗon ɗumen e nder Nouakchott ɓeɗo ɓe jaadi e jaagoɗɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo transport ɓe jeehi yurno yaade to golle ɗe jarata ɓe jeehi noon ha ɓe jettima to wiyete PK 44 e to wiyete PK 29 ha to PK 26 kala ɓe koliri tigui wonde golle ɗe nana jara ha no hannirta ni hay sinno golle ɗe ne leeyi ko golle garɗo no fewi kadi ɗo e juin 2020 ma lawol ngol fewno ha no hannirta ni siftinde on noon oɗo société France naaɓe ko ngollo woni lawol ɗiɗi wol komo hokke marché fewnude goudron ngaji e nder leydi Mauritanie lawol gadnol ngol ko goudron ummade Nouakchott faade ak juge ko kamɓe pewnuno ngol lawol ɗum wonno ko en 1999 lawol Nouakchott faade Rosso ene jeeya tigui e laabi ɓurɗi garɗude no fewi ɓurɗi moƴƴude kadi ɓurɗi hewde fayida e nder leydi Mauritanie ha tengde kadi ɓoyatama oɗon pont taw ko pont hakkude Rosso Mauritanie e Rosso Sénégal ma pont waɗe ɗon ma ngol ɓeydo jogade fayida ha no hannirta ni ngol lawol on ngol fewna ko guila 1968 e oɗo saaha joni noon lawol ngol ne boni no fewi e ngol heewi gasɗe e ngol heewi jolɓitte ko ɗum saadi e kala saaha accident ji musɗine mbaɗe hen ha yimɓe mbasa hen pitta ɗumen e saaha kadi matériel uji kewɗi bona hen. Rali Abouba, le président du Conseil supérieur de la de la diaspora malienne yillima to leydi Mauritanie taw ko biteɗo Mohamed Sharif Haydara yiddema ko noon ko joɗodade taw kadi koye ɓiɓɓe malinaɓe taweteɓe e nder leydi Mauritanie gam yurnitade caɗele mabɓe sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko to leydi Mali général Moussa Sinko Koulibaly taw kadi ganduɗa ko cunnoɗo konnguɗi mum caggal nde jango waɗi toon to ɓulli keesi ha fayma toon to Mondoro ganduɗa suuti en konnguɗi mum caggal noon Ibrahima Boubacar Keita dañino jabtade hen wiidemo walla wiide ni e ɓoggi karalleje ha ganduɗa wi wonande oɗo saaha mo gonɗen kuddata jaɓetake e nder leydi Mali jaɓetake e CEDEAO jaɓetake e fedde gotago windere jaɓetake e union européenne jaɓetake e congrès Amérique naɓe ko wala ɗum ko kanko général Moussa Sinko Koulibaly ñalawma hanki waddinama kayitolo mo foti notade ñalawma hannde o gendarmeɓe taweteɓe toon to Bamako ma en garto e oɗon kabaru seppo hanki wulgo Diaw toon to Sévaré hakkude mum e mofti taw kadi ganduɗa seppo ngo ko worɓe e rewɓe kala sukaɓe mawɓe kala kamɓe ɓe giwi tan koye nder wuuro Sévaré ha fayanma to Bowal laaɗe diwoje ngal Sévaré ɗo tawete taw kadi ganduɗa ko base koñinkoɓe mo hinde monisa mo hinde MINUSMA mo hinde MINUSMA taw kadi ganduɗa taweteɓe toon kamɓe koñinkoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane yidde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen ko ɓuuri yawde yaccade yoɓɓen jaltu e leydi mabɓe caggal teskade ko ɓen goni nder leydi ndi ko ene heewi fitinaji ha ɓurti tumde ko France addi fitinaji baɗoji e nder leydi Mali lawol kuli koro toonne kadi ko accident musɗo waɗi toon subaka hanki lawa camion goto kam tigui felɓodiri e werlaji ɗi ɗum noon ko niɓɓela subaka sanga 5 heures subaka kanko camion noon ko ben o rinduno tikko walla mbiyen sarsuno ko ceenal nden tigui o yiyi ɗon ɗo sara garage mo kuli koro yimɓe hewɓe ne ɗon ne ƴeewa oto gam faade nokku goɗɗo gam heñademo yiddemo yuppude ngal ɗon ceenal beele wara wona ɓeɗon yimɓe hawre tigui ɗon ɗo tourna ɗo ko ɗon tigui o felɓodiri e werlaji ɗiɗi waɗi noon yimɓe tatto wasɓe hen pittali mumen heñade e oɗo saaha kam wonti ko tarde wiide police baɗɗo losko biteɗo Modibo So ha joni toon to Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Yeliman lycée mo Yeliman oɗo saaha koko ɗasɗi wurani mayani finoɓe toon ɓe kolliti hitande yewtunde lycée o dañi caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue jangguin ala hebloji garɗuɗe no fewi ala hebloji mawɗi teni kadi hitande hikkande hay professeur goto ɓe cuwa taw yiide ɗum noon ɓe goni koye kulholi mawɗi no fewi to Sutba walla mbiyen to Sutba ACI
to sutba ACI kollegal wiite noon finoɓe toon ɓe ha tente sosoɓe wonɓe toon ɓe kala nana gudde cuuɗi mumen donc kana yo yaltu ɗum noon ko guila joyi nduɗo hen lewru wonno caggal nde nooro mawɗo yiya e booli taw kadi ganduɗa woɗɗani juma o faade to commissariat mo 16e arrondissement mo legal ngala on nooro noon ban nooro noon ko noda mawba no feewi haba ba famɗani yimɓe hewɓe naati koye galleji men guddi cali yaltude gam hulde ɗumen koɗo hunu kono ŋaɓuri ne waɗi ñiiƴe ni ko sapeur pompier en woni koninkoɓe faaba ko ɓen tigui mbawi nodde nde gaari kama mbaddi hen ha jagguiɓa ko nden tigui sosoɓe hewɓe gudditi pallanteji men goni e yurni kinade sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry legal bitegal miniére toonne kadi ɓe pinirani seesa woɗɗani hôtel golf mo Conakry ko suka gorko jarane duuɓi nogas e joyyi biyetenoɗo Toumani Sangare kam tigui tawa ne welti subaka law e lekki mangue to kadi teskede wonande kankoɗo Toumani Sangare ko ɓi gonnoɗo jagorɗo kalfinaɗo coftal ɓalli e laamu Lassana Conté andaka noon holko saabi o warti to Côte d'Ivoire Youssoufa Dembélé ɓurnoɗo yiilede e nder Abidjan taw kadi ko dealer mawɗo no feewi ko fate banggue huuɗo bonko ko caggal nde tawa e galle makko huuɗo bonko no feewi oɗo sa o teɓama omo tawe e juuɗe dadiɓe leydi Côte d'Ivoire to Niger Mohamed Issoufou ko horejo leydi ndi jokkodiral hakkude makko e jayde Amérique o holliti wonande oɗo hen biteɗo Jeffrey taw kadi ganduɗa ko goto e Amérique naaɓe biftannoɗo e nokku biteɗo Black ne tawe e ndefal nde nokku biteɗo Tahuwa ko toon tigui o biftano ɗum noon ne wona kilométre uji 350 hakkude mum e ñamme ko toon tigui o biftanoɗo sa o holliti ɓe keeɓi ɓatakuji iwde e makko omo selli omona e jaam maɓe dok hen koyɗe jaam ɓeɗo wawa ɗaccitede siftinde on o biftano ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeegoma to Nigéria cikko horejo leydi ndi sakti konngudi mum hanki gam hollirde holko saabi Nigéria uddi keerol muɗum walla uddi frontiére mum hakkude mum e hoddi mum ha tenti leydi Benin gam wiidemo kala ken wiye pétrole bri walla gaz bri kala sane ɓofte nawe taw kadi ganduɗa laamu ngu ne wasa hen no fewi ko ɗum ko produit ji ɗi ndewani lawol hakkude Benin kame Nigéria ɗum tigi woni koɓe kaɓato kono kadi hollirama wonande uddugol ngol ɗon keerol jibini caɗele mawɗe no fewi to banggue Nigéria caggal teskede sac maaro mo 50 kilo oɗo saaha ene yeeye ha ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeegoma ɗum noon taw ko ujunnaje jeeɗiɗi e temedde jeegom mbuɗi ko ɗum tigi woni ko yeeyete oɗo saaha mo gonɗen to Gabon Union européenne erima laamu ngu yidde mabɓe oɗo saaha beele jaam 2000 ara e nder leydi Gabon oɗo saaha horejo leydi ndi mo wona kattanɗo no fewi nde wasata ƴamtude dawal tataɓala taw koye sumgoji payaɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati e nder leydi Gabon wideɓe kadi beele jaam 2000 arta e leydi he horejo leydi ndi yo saktu cellal muɗum saktoɗo yarata saktano ɓiɓɓe leydi ndi kala beele leydi ndi ene wawa wonde e jaam 2000 to RD Congo Félix Tessine Tsekedi ko horejo leydi ndi waɗi jiilu mum toon to Bukavu ene tawe e Nord Kivu tagal nde o yetti toon nde waɗi meeting makko mawɗo o holliti oɗo saaha mo gonen omo heeɓi yeyde fittano makko walla ni mayde e fitta walla noon mayde beele leydi ndi daña jaam to Kinshasa to ɓooli mawɗi jippima toon ganduɗa yimɓe jeegomo mbasiyen pittali mumen to Burundi yimɓe nayo taƴanama toon ne lelo e kaso kaddi gurdam mumen caggal nde ɓe piiton lundiyanke goto ha maayi ɓe gañi yimɓe sappo taw kadi ganduɗa ɓen taƴanaɓe lelo duuɓi kaddi gurdam e kaso ko yaadiɓe horejo leydi ndi biteɗo Pierre Nkurunziza to Malawi seppo musgo waɗi toon ñalawma hanki ngo gam faddade ko lundiɓe mbaɗi ngoɗon seppo gam faddade horejo leydi ndi biteɗo Petre Mutaharika gam wadde meeting mum ha police goto wasen fitan mum caggal nde police eji beddiɓe lacrymogène kamɓene ɓe dañi weddade kaaƴe jonde no fewi to Tunisie Nabil Karawi accitama yalti kaso taw kadi ganduɗa ko ƴamɗo leffol laamu jaaɗo dawal ɗimmal ɗo tan e alet paɗo ñande sappo e tati ko nden tigui ɓe jahata dawal ɗimmal wa ɗaccitama ha
haalaaji ma wat campagne makko no fotiri kala ɓataaki iwde gardiiɗo leydi Russie biteɗo Vladimir Poutine faade Afrique naaɓe taw ko jonde hakkunde Russie kamen Afrique jogorde wadde ñande nogas e tati nogas e nayi nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw kadi ɗum waɗata ko toon to leydi Russie musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin tonga noon kabaruji men garande en kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guila moon sehli moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en